amufan dunda moja mena me yarale diam me yarale ji même sandwich na fa wa mu sandwich soto e bara biri tongora gata e gani e biri muyati hala ye mu confiance ma la gina kan findi de woto na avion ngapili e barakana ji dunia na so mo sasa mingi e mu ter tribune konna e mu ter dede e mo gaji biri tongora gane e ga me goma e ne yenge goma benata misadakira mo gaji matu ndaji mingi be mona sa jenab kamara mbaga fastad man faga mamengera mara lanyi e jina kan faga mo be mo gajimi e baga jitongo e la gere dugi ku e gane gonyi mo ga yena kan na e birin tongo e gani parce que mo ta mo no fere mo ga mengema no me mu no ma ala na na girna na bama la gina kan findi de woto na avion ngapili e barakana ji dunia na so mo sasa mingi e mo ta tribune konna e mo ta dede e mo ga jibirin tongo e gane e ga me goma e ne yenge goma benata misadakira mo ga jimatu ndaje mingbe amma me ngama no fa me mo no ma mo no fa me dumbu yabe mi ga na ba ga tongo ga gouvernement ga wali e ga bien seta ko e mi seta ko e biri tongo ga ne gbera e ga ne goni e sa mati e mati mi ga me yera mine e mati boutique ko e jira mine mati boutique on n'est pas venu pour ça c'est pas venu pour ça ça veut dire quoi ça pourquoi na sa bambo terre parce que na flanga wa fram mbunye terre trop même e amufan dunda moja bejati jongo mo dabi ko pakko bejati diam mena me yarale ji même sandwich na fa wa mu sandwich soto e bara biri tongora gata e gani mo gale bere mo gati sote ba e bara biri ngani mo mu tara soto e biri muyati ala ye mu confiance ma e vraiment yana mi yo tongo moi ma no mara ngate réseaux sociaux ma nga demander ba pourquoi ina bari pourquoi e mo aye ba kaninga mi sema kamo faga na nama mo faga awa ennani do haray hay so hala li fula kuyo yo hattu tun ka so kuy do men nani men hebi gamen kay ko fensita na men ngamen fam wo be yahuno ka propaganda to wo be yarali ziji dimbe ya wujudi be nyamali sandwich be bali hay ko yayi o dun do moja ko dun woni arde do sonka wullito ko yahay non o wayna no kikati c'est ça le problème parce que na enen o wayni no so yahi e ngandi kanko ko nabuno mo konko fizi sandwich nyama sandwich moja yarandiya arta so watani la on hiba makko to yummirabe buyno fedja torrewbe on hi hay banda ko police jono fedde bawo to himo kirda wallahi no yurmi be rewbe sonnabe be hayndon bawto fo 99% ben don fo be yoton no fedja do inde mabbe nde sa windi be wata jangude ko jonnabe 30,000 hebaybe kayenge mato andi mi yetino ken kayenge ma be on yaade be rondo yimbe be recruiter to adebbo yahowo kayenge ma heba 10,000 francs 15,000 francs par jour jodo to ha wonde hara hebaki sa jonnama 50,000 atulta inde nyande fe wayata yara to parce que déjà hebi bénéfice kambe yiyande mabbe be bi intérêt ko be yahi do jodi berube be ina do gastade don ko be ko ni be daynirta yimbe gila jamanuji feddi di tangal fa konde koni ha ka fewndi den do ko dum continue on hiyo do kan no yalti do no son kafizi e sandwich asibe ko be do no sifa be kadi laami marbe o mentalité do laami tay leydi men di fo be livre e jongo porto fi sandwich zi e ndiyam wallahi on hiido jiba jakiti même niveau o mon do e halde do ko be niveau goto ko yalti do wi o kaydi jisimanduji sidi ali nyama di hay 14 kilo leydi ko hondum jiba jakiti buri o debbo do hondo hebugol gardi e badagol dow to o wi wo lagini hino mari 15% simandu na hay on 15% fo parce que sa ndari détail ko sifi don kon ko chokko chakkanni don kon ata lagini ala ton hay 9%. Ngi ko ni be on livre de leydi men di jonna ko be anda hunde hikki yeso wiube ko intellectuel be ibe ndarde intérêt ji mabbe di si be bimbudi be ciodi heddi be no gerdi
koni ɓe rekirito yummiraɓe beyiraɓe sagataɓe ɓe ala golle fus janga fus jotoɓe ñallal ngal fo si wataya tano en addiɗon 500 nda jogiɗo 1000 francs addiɗon an kadi waɗen ɗo warga hum cotisas waɗa ataya ɓen si ɓe jonnama goto kala 100 000 kaɓe andi ɓe wulnayata e yontere ɓe yahay ka ɓe yahata awa ko ɗum ni musidɓe koni feƴƴiri seede on noon en yii blende ko aliñako démocratiquement eli no aleñiri ni blende haynayi fokkutuɓe e guerre ma leydi wondi e guerre ma yahay ka front ma fettay ɓe indépendant yaltina armée on fop tout corps confondi fo yaltina aliñ koni woko zi naɓunomo o heɓali sa kafi sifa ɓeyɗo leydi ɓe yewtatake ɓe nana janga heɗaki ma anda e fus sa kafi de sifa ɓeyɗo leydi tawi ɓeɗo kay ko onon ɗiɗo notodata e leydi wotiri hendotoɗo 100 000 francs ko lagine yiyata hay sori ɓen ɗa jonna goɗɗo 1 million francs guinen fi yo ittu wonki en yi ko feƴƴanki sonfoni yaɗo no gasa image jiɗi mi wata wadde ɗi ɗo fita ɓe bloco suka ɗimmo makko ha woɓɓe ni o maayi kono heɓi ke wiɓe men ɗo o mayali ko watta mi adda image ji ɗin ɗo ko fi wala sabu hon ɗum ko yonadi 1000 francs ennero yona e hiɓe sagataɓe jewɓe mawɓe ɓe kafuɗen leydi ɓe si a haalani ɓe na ko nonɗa men e jonnude addu an kadi awa 200 000 ma 300 000 fiyo men yilto ko ɓe hebbinayaka e stade to musidɓe taw sikku dumbuya no jooɗi dey fewndo ɗo ni billahi o joɓi hiiɗo hanki o blende ko ɓe aliñi ɗo wo anday mo ko huluɗo mbi wondiri Allah ɓe huli sina ɗum ka leydi ma ko on ɗum huli siko mo yimɓe ɓe suɓi lammeni ko ɗum goɗɗo aliñata on blende ɗon fo mahin on desida e Allah desida ko Allah desidi kon pelletti ko ɗum laatto